En puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo labaɗo mo jamiroɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men sabu maɓɓe woni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe. So buuɗal yurmede feeri feeñe windere feeñjey ɓatake. Ɓatake men hande fati koye gurdam galleji ɗi ha tenti dewle ɗe. Nde tawno rendoji men ene poti hebbinde haalde ɗe dewle. So tawi cuuɗindi hewndi wonde ɗe dewle kaaletake, moni kala sikkata woni koye gonga mum, nde tawno ko kaldigal riwtata niɓɓere. So tawi dundu mawndu woni hakkundam e maɗa, walla ni fuɗi ga e nder ɓerɗe, ala ko fertoto ndun dundu so wona ɗe ɗemɗe, tawa kadi ne wonde kaldigal, ene wonde nandiral, ene wondi kadi e ko wiyete hettondirde. Nde tawno kaldigal ko saɗi ko kala heɗanade neɗɗo ɓuri sadde. Heewi yiɗondirɓe, yiɗɓe wuurdude e nduɗo henna suudu. Ala ko bonni dewgal maɓɓe so wona ŋakkude kaldigal e kala saha. E ngal kaldigal mboɗo yenana somi yiɗi haaldude e maɗa heɗotako, hay sa heɗima jaɓata. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, eɗen gandi ɗon gonga feeñata ɗon, ɓerɗe ɗe lakkittako beele ngal dewgal wawa wuurde. So tawi en jiiɗi wuurde moƴƴam, mbasen wuurde mettuɗam, hande no guurɗen mettuɗam ni. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala kam jippini deftere mum teddunde. So en jaɓani ko haali ko tan, ma o lebtiren ko eɗen jaɓa, tawala ko mbawɗen hen ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Heewi oɗo saha hande gurduɗo e joom suudu mum, taw wonani yidde, wonani njurum, wonani korsa. Ene jogii kulol manngol seerde o debbo, woto perdude njobdi mum, woto perdude galle mum, woto perdude ɓesngu muɗum. So tawi a yettima ɗon, moƴƴi ko duttoɗen e kaldigal. Nde tawno ɗo ndewdunoɗen gila e duuɓe kitaale, eɗen leldo, eɗen ñaamda, eɗen jaɓɓo hoɓɓe men, eɗen pijja, eɗen mbadda kala. So tawi yettima ha oɗo saha mo gonɗen, min e ma en natti famondirde e dow teddungal. So tawi gasi ha laaɓi, woto loram, woto mi lore, kalden, nandiren, certen e dow teddungal. So tawi en gandi en mbawa sertude e dow teddungal, ngaren joddoɗen e dow ngoɗo henna leeso, kalden, mi haala ko woni ɓerdam ha laaɓa. An gorko daña muñal wawde heɗade. So tawi a haljiti, annene debbo duttoɗa e kettuki, kanko gorko ne o wawa haalde ko woni ɓernde makko ha laaɓa. Ɓernde yedditta ko goonga, hay so tawi woni jomum ko naafige. So tawi goonga haalama, moni kala ne andi ko goonga. Hay so tawi woni neɗɗo ne aña ŋaabde hunuko mum, wiya, "Aha, ko kalanɗami ko, ko goonga," kono goonga ko sawru ɗo ndu memi kala ottango waɗata. So tawi debbo e gorko joddima, debbo haali mette mum e gorko mum ha laaɓi, haali mette mum e oɗo galle ha laaɓi, haali no yiɗirani fof ha laaɓi, an gorko paama kala ko haali ko, mbasa wiide annene aɗa waɗa ko wiyete défendre. Laara ko debbo o haali ko, Kettoɗa ko debbo o haali ko. Annene jaltina ko woni ɓernde makko ha laaɓa. Onon ɗiɗo kala kon joom en haqqillaji. Son jurnitima kan haala, ma on gandu joni joni hoole mon gonɗo e gonga, holno poɗɗon wawde wurdude. So tawi an gorko ka mawni kiniɗo, mbiyata ko debbo dañata gonga e dow maɗa. Walla so debbo noddima wima hande mo ɗiɗi jewten, so fuɗɗima haalde kelɓina ɗum, piltina kan haala, gaddoya haalullaji gila hanki, gala gila hecci hanki, walla haalullaji jawtuɗi gila hitande yawtunde. E ɗum ne kadi ko ubbidde fitina woni ɗon, wona yiilade kaldigal beele nandiral wona ɗon. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, fulɓe ne mbiya suudu welani, ko muñal woni hen. Kono mi hewata jabde ɗin konnguɗi. Mbiyanmi suudu ne weli, nde tawno ala ko ɓuri dewgal welde, ala ko ɓuri yidde e yiɗede welde, ala ko ɓuri jogade gorko welde, ala ko ɓuri jogade debbo welde, ala ko ɓuri jogade ɓesngu welde. Woni dewgal mettungal, ko ɓe nandirani, paamondirani, ɓe njaɓani haaldude, ɓe njaɓani joddade, ngacci gurdam mumen e juuɗe sehilaɓe, mbaɗi gurdam mumen e ceɓe ɗemɗe. Ɗo gorko yehi kala, ene yenna joom suudu mum, ene haala e joom suudu mum ko fewani, ene malla joom suudu mum ngam yidde dañde debbo goɗɗo. Debbo ne ɗo yehi kala, ene yenna joom galle mum, ene tooña joom galle mum, ene haala joom galle mum ko boni, ha ganduɗa fonnoɓe teddinde joom galle maɗa, kañumen e koye mumen a nanguira joom galle ma no limsere ni, taw ko ɗemgal ma saabi ɗum. So tawi heesi ɓoodi ha dewgal woni, an gorko woto yawo joom suudu ma abadan. Nde tawno Allah yawakimo, Allah tagimo, fayimo dow maɗa. Ko kanko resanma, wona an resatamo. Ɗum noon ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri noon. Annene gorko, oɗo debbo ko Allah tagimo, wona an tagimo, wona an jibinimo, wona an ñamminimo, wona an mawninimo. Wari e ma ko woni debbo, o andi gurdam aduna, o andi yidde, ware ma ko mo jogui sembe, omo yooɗi, sukunu makko ne juuti, o fooƴani, o ɓawlani, o ala woni kefdi, ware ma ko mo laaɓi, omo wi galle bam makko. Poɗɗa jogade ko gacce, moftude o debbo, moftiramo e mbadi ndi fewani, o fooƴa e jungo ma, o ɓawla e jungo ma, o soofa e jungo maɗa, o rafe e jungo maɗa, donka wawde ittude ɗum, donka wawde waddemo, hono no iwri galle bammakko waare galle ma ni, ko ɗo henna an gorko poɗɗa fasnade oɗo henna debbo. Kono so tawi wonti mine ma en nandirani, nene ne nodda ɓiyum ne waajo ɗum, baba ne nodda ɓiyum ne waajo ɗum, debbo o ne jinnamo e sehilaɓe nodda ɗum ne waajo ɗum, e sehilaɓe moƴƴuɓe bonɓe ne ɓili hakkude mon. So ndenaki joni joni ngal dewgal ɓilkito, walla ngal ronka ɓilkitade, sabu ko Allah waɗe maggal ko gasani, kono goto e mon kala ɓernde mum nana metti, ene soki ha tiiɗi. Leloɗa, ndungtoɗa, debbo lelo rungto hakkunde moɗon, taw ko espace mawɗo woni hakkunde moɗon, hay goto e mon memata goɗɗo, hay so tawi woni ɓandu ma muusi, a yiɗa waklitade, wata adade memde joom suudu ma walla joom galle maɗa. Ɓuri bonde aduna kala ko mawni kinare, nde tawno mawni kinare ko jeyge. Gadiɗo wofde geno ko Iblis. Holko saabi o woofi geno? Saabi o woofi geno ko mawni kinare. Holnden mawni kinare? Nde Allah subhanahu wa ta'ala tagi Baba Adama, wi malaikaji cujjane Adama, kamɓe kala ɓe cujji ha heddi Iblis sali. Allah subhanahu wa ta'ala wimo holko hanma sujjande o, mo tagirmi jungam. O wi min ɓuri moƴƴude o, min a tagi kam e jeyge, komi danejo, komi boɗejo, mboɗo yooɗi. O a tagi ɗum e ɓakkere, mboɗo laara, mi sujjanta abadan ɓakkere. Ko mawni kinare, Hol gadiɗo warde neɗɗo e aduna? Adi warde neɗɗo e aduna ko Habila wari Qabila. Ndeke noon, musidɓe tedduɓe, holko saabi ɗum? Ngañam tumaago, kame haasidagal e kiram. On ne kadi naate histoire. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, mawnikinaare moƴƴaani, haasidagal moƴƴaani, kiram bonɗam, haa ken addan ma caɗeele ɓernde moƴƴaani. Alay sago mbaɗen contrôlé ngurdam meɗen, mbele mbaawen wuurde. Aan debbo, woto lelo jamais e suudu maɗa, ndungtoɗa tawa aɗa tikkani joom galle maɗa. Annene gorko, so tawi ka joom haqille, Allah ne wima ko an woni dow o debbo. So tawi debbo ma tikkinima, Allah addi jamma jengi koode ñaari, onon tan ɗiɗo e ngoɗo leeso, woto jaɓ annene lelade ndungtoɗa, tawa yewtidani e o debbo, tawa a andani holko saabi o tikki. Nde tawno saɗa jogui ñiire musande, yacco jaaha to dentiste, wawa safrudema law. Kono sa acci ñiire nde ne waɗa wulna ɓumna, wulna ɓumna, ene asa ɗaɗol ngol, ene asa ɗakkude ndi, so ɓooyi jiiɗa ñamde donka, ha ɓooya musallo jokkodira jamma e ñalawma, taw wona hunde darotonde. Annene gorko, so debbo ma fuɗɗima tikkude, yawno law guitta nden tikkere, ƴeewa ko mettimo ko, so tawi koɗo maɗo, cafra ɗum, so tawi koto jinnaɓe maɗa, cafra ɗum, so tawi kadi koto banggueji goɗɗi, ƴeewa wajademo e wasiyademo, mbasa lelade anen aɗa rumti, o lelo omo rumti, lelɗo aɗa rumti, tikkere wona hakkude moɗon, yaha ha ɓooya jiɗon weltidde, onon ɗiɗo kala kerson, taw on ganda holko rendini on. Heewi dewle hande dañde caɗele, taw ko rendini jomumen ko bolle puyɗe, taw kadi jomumen koyemen ganda holko rendini ɗumen. Sa noddi jomumen a wi gaare jangtoɗe, so jomum haali tawa ko bolle puyɗe. Kono kadi e fuɗɗode haala meɗen, mbiɗen kala ko debbo waɗi, ko gorko wanni ɗum. Musidɓe tedduɓe, mbatten hakkillaji e koye men. Kala debbo pelliɗo wiide, "Mboɗo yiɗi resondirde o, mboɗo yiɗi ma hurte e galle maɗa, jibinan ma ɓiye ma afo, addan ma goɗɗo," ene wuppana yumma, ene wuppana bamma, pourtant e nder l'islam, e nder loi, wa ala droit wuppande yumma, wa ala droit wuppande bamma, sabu ko an Allah wi, ya teddin yumma e bamma, ndeke teddungal yumma e bamma, fotani rewde e joom suudu maɗa, kanko o foti ko teddindema, an teddina jinnaɓe maɗa, ko teddungal ngal wo teddintuma ngal, e dow ngal teddinɗamo ngal, koyngal teddungal o ittata kankone, ngam teddinirde jinnaɓe maɗa, kono wona force, wona obligatoire, wiide mboɗo resa debbo, beele ne defana nenam, beele ne wuppana nenam, beele ne wamba nenam, beele ne welda e nenam. Ala an gorko o, so tawi ka e ɗiɗi yumma, aɗa hutori konngol geno, ɗofto yumma e bamma, wuppan yumma daña baraji, wuppan bamma daña baraji, defan yumma daña baraji, defan bamma daña baraji. Woto ngumen gite men ne njiya, gite ɓerɗe men ne njiya, ndewene goonga, sen jiɗi wuurde moƴƴam, musidɓe tedduɓe. Debbo nanay galle ma, ene wuppana yumma. Debbo nanay galle ma, ene defana miñe en, ene warña, ne warto. A rokkata ɗum plaisir, wona to bangge haala, wona to bangge leeso, wona so bangge ñantima, wona to bangge defi. So ñantima a wiyata yooɗi, so defi a wiyata weeli, so fuuɗima a wiyata yooɗi, so moorima a wiyata yooɗi, so waɗi lata a wiyata uuri. Ko ma defa tan, waɗa hen lamɗam ha heewa, mettina tikka, walla so tawi buɓɓodire yumma, nangana koyngal nene maɗa. So tawi kay wonko mbawɗa, defan yumma an gorko, wuppan yumma an gorko, ko ɗum woni ko laawol wi. Sabu Allah wi e deftere mum teddunde, ko an ɗofto yumma e bamma, kono wiyani gorko sa resi debbo, yo debbo ɗofto yumma e bamma, ɗum ko teddungal. Eɗen jiɗi aɓe mbela, aɓe mballa en, aɓe kirjina en, aɓe ɗofta en, kono kala no ɓe mbayi hande, ko enen worɓe ɓe caabi haɓe mbayi noona. Sabu debbo so yiɗi, o hirat gorko makko. Debbo so yiɗi, o aynat gorko makko. Debbo so yiɗi, o toppitto gorko makko. Debbo so yiɗi, o defat, o witta, o fitta, o wuppa, o teddina moni kala. Aan gorko o noon, mbatta jogaade koyɗe goɗɗe, mbatta jogaade yiyannde wonde, mbatta jogaade yaadiiɓe woɗɓe. Aɗa yaha a artata, sa arti ka tikkoowo a haalata, a jalata, a fijata, a weltintaamo dow, a weltintaamo les, alaa kala ɗo iwran ma. So ɓooyi o haaɓa, ɓernde makko nde metta, o watta dañde yewtidiiɓe woɗɓe, ɓe ndaha ɓernde nde, mbiya joom suudam wayliima, taw kay ko aan woni mo teskaaki ko kaalannomaami ko, walla ko aan woni mo teskaaki ko haalantonoma ko, mbaylindi ngonɗa ndi, ko ma o waylo nde teskoɗa, taw ko aan saabi ɗum. Heewiɗo debbo fiji hannde taw ko gorko saabi ɗum. Sabu heewi hannde worɓe lelotooɓe ndunto memata suddi mum. Joom suudu maɗa kala rafi mo jogii, hucciti makko kaalna mo ngannda ko joom suudu maɗa caframo. Joom suudu maɗa so tawi on lelima e leeso, oɗon gondi woni henndu ne yalta ndu welani, ko aan anndi kanko o annda. So tawi aɗa welti heen kaala, sa weltaaki heen kaala, ɗum woni dewgal. Mbiyamo kaari aan noon, mboɗo yiɗi dañde ma mbelema, kono oɗo saha so tawi en gondi, elle aɗa jogii fection, woni henndu ne yalta welani, nawamo to wiyete gynécologue, o ƴeewa ɓanndu makko, caframo ko joom suudu maɗa, elminon on microbe, nguuron moƴƴama. Walla kaari, nde ɗo ni welanimi, walla ni welanimi, kono a deƴƴa tan nduntoɗa. Debbo ne sohluma a arata e mum, tawa ne jogii lookon ngol kon kon jarata. Wonino noon ha hunde juuta, o haaɓa, o hawra e goɗɗo, o watta yaade, wiye debbo kaari ko jahoowo, walla debbo kaari ko pijoowo, taw ko gorko o saabi ɗum. Heewiɗo neɗɗo fergiti yani, laarɗen ɗo yani ɗo, kono en laarani ɗo fergiti ɗo. So tawi en laari ɗo fergiti ɗo, ma en nji geɗe keewɗe e meɗen, ɗe enen ngandira, enen worɓe ɓe ko enen tooñata. So tawi a resi debbo, woto resuru debbo ngam on waawi defde. Woto resir debbo ngam omo waawi ñaantaade. So tawi debbo ma waawa ñaantaade, janngin mo no ñaantorte. So tawi debbo ma waawa defde, janngin mo no defirte. So tawi woni debbo are maɗa, yimɓe kala ne ñiŋa mo e o galle, o waawa defde, o waawa defde. Aan gorko o, janngin mo, mo jeyi ndefu. Sa yeeya hannde hôtel mo 5 étoiles, restaurant ji mawɗi, onon ɗanniɓe ɗon ngoni hôtel aji ɓe, onon worɓe ɓe, mbete wona defde mbatton toona. Yoga hen ko fittoɓe, yoga hen ko lawƴoɓe duusuji, yoga hen ko lawƴoɓe karooje, yoga hen ñallata ko wertude leeceje, yoga hen ñallata ko sarwude ɓen ñamoɓe. Mbete wa janngude ndefu, janngina joom suudu maɗa ndefu. Ndefu ko ma jannge, guittene haqqillaji meɗen. Debbo mo no wayni welanimi, taw ko an woni mo welani. Guittene haqqillaji men, joom galle mo no wayni welanimi, taw ko an woni mo welani. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, enen kala ndenten, gonen neɗɗo goto, guitten caɗele gonɗe e ɓerɗe meɗen, tafen pelle pelle haaloɓe jamma ñalawma, taw kalata ko gilli. Nde tawno gilli, ko ɗum woni ko mawninta ɓernde. An gorko, so debbo defi, a wi weli, ñande hen o weltoto. So debbo ñantima, a wi yooɗi, ñande hen o weltoto. So waɗi lati, a wi seeri uuri, ñande hen o weltoto. So moorima, a jarnima, vraiment a itti hunde a waɗi hen, a wi mo yooɗi, o weltoto. Annene debbo, so joom galle ma ñantima, laar mo gila dow ha lesa, mbiyamo machallah yooɗi, gona poppowo, gona momowo, gona ɓuucotoɗo, gona moosowo. Hakkunde mon gilli mawɗi naata ɗon, ma dañ geɗe kewɗe on mbaɗani. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, toppirɗen koye men, tinnoɗen e koye men, gatten konnguɗi biyeteɗi suudu welani ko muñal. Mi wiyata hay goto yo muñ, mbiyatmi ko nguure kaldigal, nguure gilli. So tawi on gandi on mbawa yiɗodirde, on mbawa haaldude ceerte. Hay so almeɓe jooɗima hakkude mon ceerte. So yiɗi daña dewle 100 ceerte. So tawi woni dewgal, ala kaldigal, ala gilli, certe. Goto fof ya ɗaɓɓoya. Leydi Allah ne yaaji, Allah wi ko ardullah wasiya, leydi Allah ne yaaji, njehe ɗaɓɓoye. Gorko yo ɗaɓɓoy, debbo yo ɗaɓɓoy. So tawi welani certe, so on gandi oɗon mbawi haaldude, kettodiron, paamodiron, jiɗodiron, nguurde. An debbo, woto wi tan aɗa seŋoɗo henna, aɗa waɗa ko metti, beele gorko o ne serma, keɓa mocce e jomdi makko, keɓa galle makko, woto waɗ ɗum abadan. Annene debbo, annene gorko, woto wi tan ɓayde debbo wi yiɗa kam, mi seratamo, mi waɗanmo ɗo hawo loro, hawo lepto, wona e haqqilantagal. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, yo Allah rokken ñallude e jaam. Buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, somdo e ɓatake, moni kala jangga hen gonka. On ñagama yafuya, mabɓo ngone tampini Sar Abdoulaye Sarr, ɗum waɗi sawto ne wayli no feewi. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, kettuki malaki jaam.